رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب اللقيط، وهو طفل لا يعرف نسبه ولا رقه، نبذ أو ضل، وأخذه فرض كفاية، وهو حر، وما وجد معه أو تحته ظاهرا أو مدفونا طريا أو متصلا به كحيوان وغيره أو قريبا منه فله، وينفق عليه منه، وإلا فمن بيت المال، وهو مسلم، وحضانته لواجده الأمين، وينفق عليه بغير إذن الحاكم، وميراثه وديته لبيت المال، ووليه في العمد الإمام، يخير بين القصاص والدية. وإن أقر رجل أو امرأة ذات زوج مسلم أو كافر أنه ولده ألحق به ولو بعد موت اللقيط، ولا يتبع الكافر في دينه إلا ببينة تشهد له أو تشهد أنه ولد على فراشه. وإن اعترف، يرحمك الله، وإن اعترف بالرق مع سبق مناف أو قال إنه كافر لم يقبل منه. وإن ادعاه جماعة قدم ذو البينة، وإلا فبمن ألحقته القافة به. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, hannduɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintinna en e makka, ƴettita en kadi e hoore makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, o wi babul laqiti, dambugal hoccaaɗo. Hiɓɓindirgol dambugal ko hoccaa e hoccaaɗo no nanondiri moƴƴi. Ɓay fow ko yeebinoo. Ɗaa al-luqata ko jawdi yeebiindi. Al-maalu ad-daa'i'u. Al-laqit ko ɓiɗɗo Aadama yeebiiɗo, yani haykaaɗo. Ɗo ka ɓiɗɗo Aadama hoccaaɗo, hiɓe adda dambugal ngal, hingal waawa addeede kadi hara naa ɗo. Hingal adde ka baabu ilhaaqi nasabi, ka nikah to, ka fii dewgal, hiɓe addoya ton ko honno goɗɗo askintinirtee e ben mum. Min al ilhaaqu bin nasabi. Honno wi'etee oo ɗoo, si goɗɗo wi'i, "Oo ɗoo ko ɓiɗɗo am." Tawa jooni wa jibi liɓi hun no woodi seeɗa. Wi'ete, "Hii, ko ɓiɗɗo makko." Sabu honɗum? Sabu li anna shari'a mutashawwifun jiddan, yatashawwafu bi isbati an-nasab. Waɗɗo shari'a on no yiɗi haa yo geyngol neɗɗo ngol, yo ngol tokkondir. Tawa wonu taƴuɗo geyngol, wonu mo anndaaka ko homɓe woni mawɓe o. Sabu ko ella mo on tigi wuurdata e muɗum haa ñande o maayi, o waawataa iwde fes. Si innaama o ɗo o alaa asko, o alaa gorol. Ko ɗum waɗi si ɓi gaara hum fiile ko fanɗi, o ko fanɗi. Innete awa alhamdulillahi. Naam, ngal dam ɗo fi hoccaaɗo on ɗo no, woɓɓe no adda mo ton. Himo jante kadi ka ndondi, ka dambugal fii ndondi, ko hombo ronata mo. Ɗon kadi no fii makko no wowle. Kono ɗo addugol mo ka hoccugol ɗo, ko ɗo ɓuri foddude. Ka dambugal fii hoccugol. Laqit ko ɓiɗɗo Adama, ɗum ɗon wona mummunte, wona jawdi. Ɓiɗɗo Adama si hoccama, no wiye al-laqitu, maana al-malqut. Ɗo ko fa'il, kono maana maf'ul. Fa'il, haala Arab no ara, hara ko fanda ɗon ko maf'ul. No ara hara ko fanda ko fa'il. Si tawi o ari hara ko o fanda ko maf'ul, o heɓata alamatu ta'nif. Ha? Ko inta ko bintun laqitun, a wiyata bintun laqitatun. Wano wiyata no joni ko imra'atun jarihun. A wiyata imra'atun jarihatun. Ɓay ko jarihun bi ma'na majruhun. Inata ko qatilun. Mana maktul. Ɗon kadi ko imra'atun qatilun. Bintun qatilun. A wiyata qatilatun. Dan o ɗo laqit, mana malqut, hoccaɗo. Ko hombo woni ɗum, woni hoccaɗo ka urf, ma ka istilah, o wi, "Wa huwa tiflun la yu'rafu nasabuhu wala riquhu nubida." Ko boobo, ka wiya ɗon tiflu, holli wonde ko, ani, ko boobo tosoko, mo wawata yahude, wawata waɗande hoore mum hay fus. La yu'rafu nasabuhu, asku makko on andaka. Andaka ko hombo nena makko, andaka ko hombo ben makko. Wala riquhu, andaka kadi ko o dimo, ka ko o jiyaɗo. Andaka, si faram fansi makko andaka. Nubida, o buga. No anda pellet, sa yi bobo, ara no wodi jibinɓe mo. No wodi gawyi. Ko woni bobo mo tawata ala won o, yani tagaɗo mo ala enen ɓiɓɓe Adama ɓen. Ko tawata i on tigi o wodama tawa na nene e baba kafi ha o heɓi Isa alayhi salam, kanko o marano baba. Kanko sen goto petto o mari. Asko makko o ka nene. Mu'jiza. Adama alayhi salam o mara nene, o mara baba. Hawwa'u, matière makko on ko ka e baba, geyngol baba no wodi. Ko Adama alayhi salam. Kono geyngol nene ala. Kono luttuɓe on fof ko wona ɓeɗo. Haray Allah subhanahu wa ta'ala sunna mo wallini on ko gorko e debbo. Ko ɓeɗo kafata, ko maniyu gorko e maniyu debbo hiɓɓodirta, Allah yaltina ɗon ɓiɗɗo. Kono no wawi hanno ɓahra andaka. Ko heewi kon, ɓiɓɓe hocceteɓe ɓen, boboɓe hocceteɓe ɓen, ko ɓuri heewde kon haray ko ni ɓe heɓira. Ko debbo yahata waɗa zina, kañum e gorko. O ƴetta reedu. Ko heewi kon, ko hara fewndo ɗon o jombaaka. O alaa e dewgal. No annda si o addi boobo, tawi le o alaa e dewgal. Wonaa jeyraaɗo ka sengo ñaamo. Hara no annda on ɗon boobo, ko honto o iwi. Ko ni o heɓori. Woɓɓe non ka hulugol gacce, hersa, ɓe haykoya. Woɓɓe naɓa ka takko juulirde, ka dambugal juulirde, jemma wallina ɗon fanka buɗe. Inna say salli ɓe ngari ɗo e almami, ɓe e juulo, ɓe yiyay ɗo tun, ɓe yeyta ɓe danko. Ɓe monda e linsere, ɓe ita linsere, ɓe wallina ɗon, ɓe nangala maɓɓe yaha. Woɓɓe naɓa ɗum e dambugal galle patron, wallina ɗon, inna o ɗo, so hendike o ɗo, ono mari capacité ne'ugol. Woɓɓe naɓa ka takko ñooge wallina. E noon e yimɓe ɓen no ɓe faamiri noon, no ka ɓe haykata ɗon no serti. Jooni noon, o ɓiɗɗo tawraaɗo ni e nokku ka tawata oo ɗo anndaama, jeyɗo ɗum on, maa jeyɓe ɗum ɓen, ɓe faalaaka mo ne'ude. Oo ɗo, haray yiiɗo mo on e janngo e ga wonde ko yo hoccu, ta accu ɗon maaya. O ɗo wiyetee Laqit. O ɗon so ƴettaama, ɓay anndaaka ko homɓe jeyi mo. Sakko na annde ene, o ko rimɓe jeyi o, haray ko dimo. Ka ko jiyaaɓe jeyi mo, haray ko jeyaaɗo, jiyaaɗo. Anndaaka. En yi ɗum boobo, en lanndataako mo ene an ko on situation ma woni o wowlanay. O ɗo woni hoccaaɗo. Wiyete Laqit. O addi aw ma hara dalla. Ko paykun majjitorkun yimɓe mum. Ɗo no sinni dalla, o majjitor yimɓe makko ɓen anndi o waawi yahude. Yalli noon si paykun majji, kun hoccaama, ana meɗen hocci paykun. On meɗen hocci paykun ɗon. E boobo hoccaaɗo, tawa ko mo, yani ko nden ñande o jibinaa, maa ko nden yontere ɗon o jibinaa, maa ko nden lewru ɗon o jibinaa, ko addaa ɗum wallinaa, waawataa waɗde kañum hay huunde. Yalli ɓe ɗo, ko ñaawoore wootere ɓe jogii. Wonaa ñaawoore wootere ɓe jogii. Oɗa ko hoccaaɗo, on non ko ka dambugal piiji hoccaaɗi ɗin to, ɗi feƴƴi, ɗi jannguɗen, dambugal nga jannguɗen ɓaawo, ko ɗon o naɓirtee, maanaa ko yo yeynite. Allahumma sina hara ko mbaadi wooti, hara ko gere waɗi. Paykun kun fow jooni no dogude mo ɓe no dandude, no ɗaɓɓata ka, ndaarude ka ɓuri ɓattorde fii dandugol wonkii mun kin wo dogira ɗon. E nder ɗum, neene e baaba e boobo paykoy to sokoy no dogude tun majjondira. No gasa ka buruure. Ɓe majjondira, neene e baaba doga yaara, mo ɓe yaara feere. Paykun ko kadi doga yaara feere. Kon hoccoye. Ka tawata hay go anndaaka hannde ka no gasa neene makko e ɓe makko wara noon. No gasa ɓe waraaka kono goɗɗo o annda ka ɓe yaha. O ɗo no waawi ƴettude ñaawoore kun boobo hun hoccaa kun. O ɗo no waawi wonde Laqit. Amma e nder saare, paykun majjitorii mawɓe muɗum, nangi laawol mum ɗo yahi, iwi Kooba yahi, Yaataya ma yahi Simanteri ma Bahillo Baya to, ma yaari Telen Cité, yaari Koza to, hoccoroyaama toon. Yaade ene jooni ɓen ɗo yo ɓe ne'u kun toon. O, ko ɓe yeynitiri. Say mawɓe makko ɓen ari, ɓe daltini dalil wonde kamɓe jeyi, wo ko ɓe hettu. Nawigol noon mi hocci kon ɗo jooni, min janngi ka dambugal, awa neɗɗo hoccaaɗo, haray ko hoccuɗo mon ko kanko ne'ata mo. La. Ko noon o tafsiru ɗo, o ɗo ko muhimmu jiddan, ɓay no woodi woɓɓe goo wiiɓe ƴettuɓe tun furay, wonde on ɗon ƴettataake ñaawoore boobo hoccaaɗo fes. Woɓɓe goo ƴetti, o wonay ƴetta ñaawoore boobo hoccaaɗo fes. Kono ko selli kon, ko wiiɗen ɗo ko, si tawi ko e nder saare, e nder hoɗo, e nder misiide, e ma koɗooli ɓattondirɗi, ko ɗon paykun kun hoccaa, ko paykun kun majjitori mawɓe muɗum, ko kankun yehi. Ma hiɓe yaadude, kun seli, ma ɓe welsini tun ɓe acci kun. Goɗɗo ari hocci kun ɗon, kun ɗon o kontataake, ko yo jooni ko kanko yo ne'u. Amma mo tanƴinaaka yiitete mawɓe mum few, ko e gere, ko lancaa ɗum, ko dogaa ɗum, saaka, paykun yiitoyaama ɗon e buruure, ma yiitoyaama ɗon ka woɗɗiti, e laawol ni ka woɗɗiti, ɗum haray o ɗo ko konti hoccaaɗo, maanaa ko yo ya jogu. Si tawi noon mawɓe makko ɓen aroyi, ɓe addi dalil wonde ko ɓiɗɗo maɓɓe, ɗum ko ɓe hettu. Si ɓe araali, o ƴetti nde ñaawoore ɗa, en annda asko makko no gasa o waata e wowlude. Ɗo en anndata, en annda ko dimo. Kana o dimo, en ƴettay, o ƴetta ñaawre laɓɓe. O wi, "Wa akhudhuhu fardu kifayati." Ƴettugol oɗo boobo haykal, ƴetta mo, hocca mo, jogo, ne'a, danko, ko fardu, farilla yonondirteɗo. Be o ƴette, o danke. Be feere ala. Kono innaka ko kaarijo watta ɗum, ma ko kaarijo watta ɗum. Kono noon be goɗɗo waɗa. Joni noon attiɗo mo yiide o, on ko farilla yo ƴettu. Kaahi mo waawi yiide ɗon, o acca enen noon, o ɓayi ko fardu kifaya, fawaaki hoore, na fardu ayn. Joni mi accu ɗon goɗɗo gosi ari o ƴetta. La. No waɗɗimo, tentini si o andi no gasa wonay ko neeɓi goɗɗo arali ɗon. No gasa ɗo e goɗɗo aroy ɗon hara o yeebike. Ko penu hum, boobo hum ni. Ɗo no waɗɗimo kanko yo ƴettu. Woni ɗo fardu ayn. Hoccugol mo ngol ɗon naɓa mo haa weeɓitana mo yimɓe goo, ɗum ko farilla e hoore makko kanko. Yeeso noon ne'oygol mo ngol, ɗum na farilla e hoore makko. Mo waawi addoyno he, o imma o naɓa ka autorité, o naɓa ka chef quartier o, ma ka mairie o, ma ka ministre jo o, ma ka présidence, ma ka primature, ma ka juulirde, ma ka almami o, ma ka mawɗo gorol o. O inna hey o, bobo mi hoccu kum, mi taw kum ka ñooge to mi hocci. Mi taw kum ka sera rayiwal no liɓa to. Mi taw kum ko ni goɗɗo no liɓiri tu e sera tara, sera laawol. Kono min mi mara capacité ne'ugol. O yimi watte sokejo mum. Haa ɗon on, hare no woni ko fardu ayni hoore makko. Mbi ma'ana ɓiɗɗo Adama on ko tedduɗo. O accititake ni o yeebo. Ɓay o wata waɗande hoore makko, ko be o walle, o waɗane ko ɓiɗɗo Adama haa to ñini kon, haa to ma o wawi waɗande hoore makko. Joni noon oɗo, ko honno ñaawirten mo, ko honno o jogitorte, ko e hoore ko o dimo, kaa ko e hoore ko o jeyaaɗo. O wi, "Wa huwa hurrun," ko o dimo. "Li anna al asla al hurriya." Sabu lasli on ko wonde yimɓe ɓen fof ko ɓe rimɓe. Ko ɗum woni lasli on. So yahoy haa tuma wi'a oɗo ko yette sojo o, haray ko sabu goɗɗo go hewtitiiɗo. Kono balla ngal ngal autoroute on, wonde yimɓe fof ko ɓe rimɓe. No seloya noon gokkoy, sela tawa ko bombe, tawa wela yaade. Ko ɗum waɗi, en ƴette lasli on taw, wonde ko o dimo. Wa ma wujida ma'ahu, ko o tawda e mum kon, immorde e jawdi. Woɓɓe go, si ɓe heɓiri ni e leyɗe go, ka leyɗe daneɓe ɓen, si debbo heɓiri ni, tawi na e dewgal. Himo hersi yimɓe ɓen anda ko kanko heɓi o, wonda e makko ɗon wona e ayibe. O ƴetta e jawdi, o raapidida, mbuuɗi, o raapidida e boobo o, o naɓa wallina ka dammugal juulirde. Ma e nokkeeli goo no waɗa duuru ri'aya. Duur ar ri'aya. Laamuji ɗin no mahi, e galleeji, mahi nokkuuji fii dankor ɗum fayɓe. Sifa wano ɓen ka danke. Ɓe ƴetti gollooɓe, équipement timmuɗo no woodi, ko ɓe dankorte, kon dankotoɓe no woodi, yoɓeteɓe par mois, no woodi chambre ji, no woodi danɗe, no woodi piiji ɗin fof, ko banu Adama, haa to jini e dankoreede kon boobo, fof no nder ton. Jooni ɓe naɓa haa ka dambugal ɗon, wallina, wallindinna mo e mbuuɗi. Ma naɓa, no wiirde ɗon ka juulirde, ma kala ka anndi yimɓe no tummodira, kono kañum yani, faalaaka yo anndu ko kañum, kono faalaaka yo tilfo. Ƴetta jooni wano 5 millions, taarida e muɗum wallina ene, hoccuɗo ɗum, hoccoyɗo ɗum ɗo o, ina ɗo ko fuɗɗora ne'irde. No waɗa? Woɓɓe ko kaŋŋe taaridata e makko, ɓe ko kaalisi, ɓe amin waɗede jawdi e makko. Ɗin ɗon jawdi tawdaandi e makko, no raapida e makko, no wallina takko makko ɗon, Ndin ɗon ko kanko jeyi ndi. Aw tahtahu zahiran. Ma hara no ko ley ka o woni ɗon no jawdi no wallinani ha gayna, linsere weƴƴita ɗon ma suddare weƴƴita ɗon, ma tapi hum weƴƴita ɗon, o agga hoore ɗon. On tigi ara no boobo ka waali. Ko mayɗo ka ko wurɗo. To wiya ko, no piti pitin non. Wi ko wurɗo. O hayka ɗum. O ara o ƴetta, o ƴetta ko weƴƴitanano kon tun o tawa hino jawdi ka waali. Na yo accum ɗum, yo ƴettu jawdi ndin, o ƴettida e boobo, o naɓa. O wi, zahiran, woni noon ndin jawdi ko dow ka na asani ira, aw madfunan ma hara ko irani. Kono tariyan, ko kesum. Yoni ko e njaareni, on tigi hulata, o wallin ɗon jawdi ndin tun, o joni 5 millions, no waɗa e mbuus poore, so wallinita ko ɗon tun goɗɗo ari, o fonti, o tawi ko mbuuɗi, no gasa, o ƴetta mbuuɗi tun, o acca boobo on ɗon. Kulol ɗum, o itta njaareni ndin seeɗa, o asa seeɗa, o watta nder ton, o ombita, o aggano, wallina noon boobo hoore ɗon. Goɗɗo aroya, o ƴetta tun, o tawa ndi njaareni no wiƴƴita. Acci mi ndaara ko no wiƴƴiti ndi njaareni. O pottina tun, o tawa eno mbuus poore. O yaltina mbuus poore on tun, o uddita, o tawa ko mbuuɗi on ton, 5 millions. Jooni yo ndaaru, ko asa, ko jooni jooni ɗum asa, ma na neeɓaali bat ko waɗi neeɓaali. Si tawi ko waɗi neeɓaali ko e nder balɗe, no anndo wonde ko wonno neeɓi ko ira. Jooni mbi ɓuri lebbi, woni lebbi ma duuɓi. Si tawi ko ɗum bat ko neeɓi o asu tun, o hawrondiri e mum, ɗum ɗon haray na boobonji. Kono si tawi ko batte ko asa kesum, haray tama o sembi wonde ko wallinɗo boobo on ɗo iri, asi ɗum ɗo iri, fiwota goɗɗo, artun ƴetta ɗum ɗon acca boobo. Haray fayi ko kanko jeyi. Aw muttasilan bihi, ma on tigi tawa ɗum no jogondiri e boobo, no haɓɓida e boobo. No waawi jooni, hara mbuus poore on, goɗɗo on tigi wallina mbuus poore on. Ɗa kono waɗa ɓoggol, haɓɓa hakkunde mbuus poore on ka mbuɗɗi woni ɗon, haɓɓa ka koykum boobo on. O wi, ka hayawanin wa gayrihi, woni noon ko mummunte, woni wona mummunte. No waawi jooni on tigi addora baalu, ma be'u. Huma be'un kun haa gayna, huma e leggal, ƴetta, ɓoggol ngol, humida e ka boobo rapa ɗon, ma huma ka koykum boobo. Kono jooni ara humidaali kamɓe ɗiɗo tun no ga, kun puusa kunna, kun buusa kunna ɓora boobo. Wasa huma e leggal, ma e njandi, ma huma ɗo nokku goo, kono ƴetta sengo goo ka awnde, awnde nden humida e boobo fii yo anndo o daabe ɗo, ko humi mo ɗo ko fii o boobo. Lien ko holli wonde no jogoniri. Ɗum ɗon kadi haray ko boobo on jeyi. Aw qariban minhu, ma jawdi tawandi no ɓattimo, no wallinawa no ɗa. Rapidaka e makko, humindiraka e makko, o wallinaka hoore mum, asaka waɗa ley o wallina hoore ɗon. Na ɗum ɗon fof kono no takko makko woɗɗondira. Ɗum ɗo fof o hawti o wi'i, falahu. Ko kanko boobo hocca ɗon jeyi ɗum ɗo fof. Sen tawi mo rapida e mum, ko kanko jeyi. Tawi mo wallina hoore mum, no wallina haa gayna, weƴƴita hoore ɗon, o agga hoore ɗon, ko kanko jeyi. No asegol kesol. Waɗa nder ɗon mbuuma, o agga hoore ɗon, ko kanko jeyi. Imo humida e muɗum. Woni ko daabe, woni ko jawdigo, ko kanko jeyi. No takko makko ɗon. Qara'inuji Yani maandeeji ko hollata wonde ko wallinɗo boobo on ɗo wallini ɗum kadi takko makko ɗon woɗɗondira foti, ɗin maandeeji no woodi. Kono amma si tawi ko ka huccoyto, ɗum noon haray kontataake kanko jeyde, mo hocci mo kanko, o hocci ɗum ɗon, ko piiji ɗiɗi hoccaaɗi o mari. Ndiɗa jawdi o yeyntire ndi feere. Ko waɗi maandeeji ɗi no holli ɗum ɗon jeyda, naali wallinɗo ɗum ɗa on wallini ɗum ɗa. Na haykuɗo boobo on wallinani mo ɗum ɗa. Alhamdulillah. Yahdikum Allahu sigi baraka. Jooni noon, ndin ɗon jawdi ƴettaama, o tawdaama e ndin ɗon jawdi. Hoccuɗo boobo on hocci ndin jawdi ɗon. Ko honno watta ndin jawdi ɗon? O wi, "Wa yunfaqu alayhi minhu." Himo dépensire kanko boobo on ndin jawdi ndi o tawda e mum, ndi o hoccida e mum. Ko waɗi en wi'i falahu, ko kanko jeyi. Ɓay noon ko kanko jeyi, haray ɗo e en ittoyde jawdi goo dépense mo fuɗɗoren ndin ɗon taw. Si Allah waɗi ndin ɗon no yoni ko dépensire haa tuma o hellifa, o waawi waɗande hoore makko, bisimilla. Sina ɗum, beru kon waawa kandi haa kandi naɓi wo. Ka hattoyi ɗon, ndi lanni, on tuma noon fawo noon hoccuɗo on, ma fawo laamu ngun, ma fawo julɓe annduɓe fii makko ɓe, dépensugol mo noon yeeso ton. O wi wa illa, si tawi noon o tawdaaka e jawdi fes, kanko o boobo haykaaɗo, haykuɗo on, haykuɗo mo nii tun, hay fus accidaama mo. Goɗɗo hoccii mo. On hoccuɗo mo ɗon, wakkilaaki kañum ittugol e jawdi mum ne'ira mo. Ma no wakkili kono mara, hay ɓiɓɓe mum ɓe heɓi ɓen, e ɓeynguure mum nden fayda ko Allah anndi ko honno woni heɓirde ko ne'ira ɓe. Haray ko honto o hoppay ko ne'irte kon, ko o dankorte, ko o ñaamata kon, ko o ɓornoto kon, ko o ñawndirte kon. Ko honto iwata? Fa min baytil maali, ko ka suudu jawdi, ka suudu jawdi ndi, nama suudu jawdi, ko julɓe ɓen jawdi ko ɓe kafi kon, ka ɗum watte ɗon. Mana konti caisse état on, ma caisse sécurité sociale. Gila neeɓi, gila l'islam ari, waɗi njuɓɓudi ngurdam, waɗi état mum on, no waɗi nokku ka jawle kafarɗen watte. Ɗum kamɓe ɓe innano ko baytul maali, suudu jawdi ndi. On, yani konti on banque ɗon, ma caisse état on, ma banque état on, ko honto mawaari ɗon, honto jawle ɗe, ko watte ɗon, ko honto ɗe iwata? Hiɗe iwra cenɗe buy. Hiɗe iwra jawle yiitaaɗe, ɗe anndaaka jommum. Maana jooni a hocci jawdi buy. A yeyntiri hitaande, a yaali jommum. Ɗon wiyen a hocci 1 milliard. A yeyntiri hitaande, a yaali. Ko honto, honno watta ndi jawdi? Naɓu ndi ɗa ka baytul maali. Jowaɓal, jowaɓal ngal, jowaɓal, jowaɓal ka jihaadi. En immini ɗo, lanɗo on immini bataillon. Yo waɗo jihaadi. Ɓe waɗi jihaadi. Ɓe heɓoyi toon milliard 5. Milliard 1 on, on na kamɓe jeyi. Ko milliard 4 on, ɗum no yo ɓe sendu. O milliard 5 ɗa, o milliard 1 luttuɗo jowaɓal, o feccete pecce joyi. No linta ɗon ko homɓe hendoto. Jowaɓun kun, kun no naɓete ka baytul maali. E waqfuuji ko watte, e zakawatu ko watte, e sadaqaati ji no naɓe ɗon. Ndin ɗon jawdi ko gollane fii yimɓe ɓen fuu, golleeji ko yimɓe ɓen kafi kon, ko tawata na min tun waawi waɗde ɗum, na an tun waawi waɗde ɗum. Tarawje ɗen, labtaaneeji ɗin, lekkolji ɗin, affaire ji ko tawata ko public, ko ɗon ittete waɗe. Si tawi noon on keeso ari lannugol fayda, tawi ko hato jinna kon no ɗuuɗi. Jooni ko militaire ɓe yoɓete, ko police yoɓete, ko gendarme yoɓete, ko douane, ko ɓeeɗo, ko ɓeeɗa. Fonctionnaire ɓe data ɓen ko yoɓete kon. Tawi keeso on gaynata. Sharia on no newni yo lanɗo on waɗu ko wiyete daraib, yo waɗu TVA, yo waɗu impôt ji. Embere no yimɓe ɓe mardi noon haɗa tampinta yimɓe ɓen kadi. Woni addu seeɗa, an kadi addu ɗum ɗo. Mo ɓe ndaare embere dahlu mum on ko mari kon, ndaare ɗon pourcentage inne an yettu ɗum ɗo wallitora keeso état on fii golleeji kafaaɗi. Kono noon a ƴettugol ɗum naɓa e keeso wi ɓale wi, tawata ko yurnuɗa o a anndata ko woni nder toon. Si yalti kadi goɗɗo anndata ko on toon e yarude. Na ɗum de wona wowle ɗo. Jooni noon oɗo no jeeya e keeso état on kadi ko dépensata kon, financata kon. Ko sifa wano ɓee ɗo, hoccaaɗo. O hoccaama, hoccuɗo mo on alaa ko dépensira mo, heɓaaki goɗɗo goo wonɗo volontaire, wakkiliiɗo innu ko jooni mi dépense makko on mi ƴetti. Haray ko keeso état on innete addu état on. Goɗɗo waraama, anndaaka ko hombo wari. Ko e ɓiƴo wi tun, ɓiƴondiro, Allah taw haranaaka ballon. Ɓiƴondira tun yimɓe tato maaya, nayo maaya. Ronke anndeede, ko jama e tun rewte hoore makko. Alaa nanngeteeɗo. Ɓiɗɗo Adama wonki mum ko iwata luttirani tun tawa hay huunde, o siɓɓe makko ɓen jonna alaa. État on yo jonnu diya on. Ɗon kadi ka kees ittete. Wano non non, wano non non. O wi haray dépense makko, si tawi o addora, o wallindinaaka e jawdi, ko o dépensire e mum. Hoccuɗo mo on, wakkilaaki dépensirgol mo mbuuɗi mum. Heɓaaki goɗɗo goo, waɗɗo volontaire ko dépensa mo, haray ko ka jawdi julɓe ɓen, ka kafaa ɗon, ko ɗon ittete o dépense. Jooni noon kanko on kadi ko honno siforte mo, en wi'i ko o dimo. Telen ka diina, ko diina honka jonneten mo? O wi wa huwa muslimu, ko julɗo. Sabu lasli on ko julɗankaagal ngal. Defte goo ɓe wi'i, si tawi ka o hoccaa ɗon, ko zone mo julɓe tun fayda woni mo. Imma 100% ko julɓe woni ɗon, maa ko ɓuri ɗuuɗde kon, ɓorde 60, 70, 80% ko julɓe. E ñaawa wonde ko julɓe. Kono so tawaama e zone, e nokkuure, ka tawata wonɓe ɗon ɓen fof 100% wonaaɓe julɓe, fof ko chrétien. Ma 80%, 90%, 95% ko chrétien. Julɓe ko woni toon ko ɓe minorité. Woɓɓe ini ɗo, wonɓe takko ɗon ɓen diina ka ɓen jogii kan en jonnay mo kan. Sabu ko tanƴinaa kon wonaa goɗɗo wi'ata ka woɗɗi. Iwoyawa 50 kilos, 100 kilos, ƴettoya toon boobo adda mo, liɓa mo ɗon. Ko kamɓe takko ɗon. Ko ñaamata gerto woɗɗa hoɗo. Kono naa ɗum selli. Selli ko ko o wi ɗo ko. Kala ka tawɗen mo, ƴetten wonde ñaawoore makko nden ko o julɗo, sabuna huwa mawludun alal fitra. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullu mawludin yuladu alal fitra. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Jibinaaɗo wo, o jibinte ko hoore fitra tagudi, tagudi nin ko l'islam. Ko mawɓe makko ɓen, say o jojoyi, ɓe ne'ira mo o wongol alyahuudijo, ma ɓe ne'ira mo wongol annasarajo, ma ɓe ne'ira mo wongol almajusijo. O wi'aali ɗon aw yumaslimanihi, ma ɓe watta mo julɗo. Tawde ko o julɗo. Idan en ñaaway wonde ko o julɗo. Ñaawgol mo wonde ko o julɗo, no waawi o maaya ka woni boobo ɗon. So o maayi ka woni boobo ɗon, en ƴetti jooni wonde ko o julɗo, en lootay mo, Waɗen mo kasange, juulen mo, surren mo ka berɗe julɓe ɓen. Si en ñaawi wonde na o julɗo, ɗiɗo fof en waɗanta mo. O lootataake, o juulataake, o surrataake ka berɗe julɓe ɓen, o naɓete ka berɗe chrétien ɓe, masalan. Ma harna e berɗe fes, o naɓe tun, o yiro e nokku. Ko ɗum waɗi ɗo, en ƴettay wonde ko o julɗo. Wa hadanatuhu, ne'ugol mo ngol, danko mo, wonda e makko, ko hombo jogi haqqe mum, o wi li wajidihi l amini, ko hoccuɗo mo on, yiituɗo mo on, si tawi ko hoolaaɗo. Yiituɗo mo hoolaaɗo, ko on ɗon haray. Si jooni goɗɗo hoccoyi boobo, o hoccimo ka ñooge ɗo ma ka raayi, o addi mo. Tawa male o ɗo, ko heɓuɗo mo on hay koye mum. Anndama ɗum ɗo, en anndiri ɗum ɗo maande. Goɗɗo go ara ina addi mo ɗo. Min ko min neyata mo. Mi alaa ɓiɗɗo, mi jiidaaki. Halla nda ɓe haronke. O ina, o wi, o woye. Min ɓay ko min hoccoyi mo. Ko min ne, ko hombo e maɓɓe handi e ne'ugol? Ko hoccuɗo mo. Ko Allah pooɗi mo haa addi tawni o boobo ka waali. Kono noon o wi al amini, ko si ko hoolaaɗo. Si tawi jooni on hoccuɗo mo, ko anndiraaɗo faasigiyaagal, yani ko yaroowo beere, ko fiimoowo dorog, ko mo juulata, ko waɗoowo bakkatuuji njani ɗin alanan, haccitande makko alaa. Goɗɗo go aro inni, "Ah, min miɗo faala hennaade o boobo hoccaaɗo ɗo mo o hocci. Mi ne'a mo min." Tawi en anndi o ɗo ko julɗo moƴƴo, eten julɗo haqqan. Ko kanko. En jonne mo, jaɓita e juuɗe faasiqiijo, on jonne mo. Kono noon si ɓe fota moƴƴugol hoolaare, haray ko hoccuɗo mon, kanko jogii priorité. En anndi fii ne'ugol, needi ndin, haqqe ne'ugol, haqqe on taho, ko ne'eteeɗo on taho jogii haqqe. Ko maslaha o ɗo ndaarete taw. Si tawi handuɓe e ne'ugol ɓen woni ɗiɗo ma tato, en ndaaray ko hombo e maɓɓe si ne'i boobo on, boobo on ɓurta naftorde telen ka jikku, ka diina, ka danke, ɓurɗo wo e ɓen ɗon haray ko on ɗon o jonnete. Ko si ɓe foti wi e ndaare jooni ko neene on ka ko baaba on, masalan, si aaden e ɓeyngu mum serti, ma, sonnaajo on maayi, acci boobo, ko hombo haani, ne, ko gorol ngol ka ko dewol ngol. Nda, wiyaama ndaarte ko oɗanno ko oɗo ɓuri handude e mum wo, si tawi hara ɓe fuu hiɓe fota, telen ka waawugol dankagol. Ɓay ko maslaha danketeeɗo on taw ko on wona e ndaare. Idan ɗo, hoccuɗo mon so tawi ko hoolaaɗo, ko kanko ɓuri handude e neydi ndi. Si naa ɗum, haray laamu ngun yo ndaaru mo tawata ko o ɗo ɓuri hooleede e waawugol dankagol mo wo, ɓe ƴetta ɓe jonna mo ɗon. Wa yunfaqu alayhi bi ghayri idni al-hakimi. Si o boobo hoccaama, himo dépensé, si tawi o hoccidaaka e jawdi, himo dépensé ko aldaa taw e duŋinaade laamu ngun. Bi maana, wonaa be laamu ngun inna jooni, awa haray oɗo men halfiniima mo jooni haray a ne'ay mo, a dépensay mo. Ɓay, no waawi ɗo e laamu ngun humpitoyo, hara o hatonjini taw e ñammineede. Hatonjini e hara o, masalan, o liɓidaaka e conci. O raapa ɗum adda wallina. Na dolokke, wona tuuba, na pampes, na fus. Idan, hoccuɗo mon ɗon e ɗon yo fuɗɗo mo dépense ɗo. Sabu enen ɗo, no yaari wonde on tigi naɓay mo, déclaroya mo ka, soit ka chef quartier o, ma ka mairie o, ma ka gendarmerie, ma ka police. Naɓete ɗo ka autorité, meɗen hoccirni o boobo. Jooni noon miɗo faala mo ne'ude, winde kaydi, newna noon mi yo mi ne'u mo. Donc, konti jooni yo mi jeyi mo. Autorité on winda. Anndaama jooni o ɗo boobo, ko o ɗo woni responsable makko, oɗo woni waliyu makko, oɗo woni mo newde. Kono fii dépensugol mo ngol, naa be autorité on autorisé. Wa mirasuhu wa diyatuhu li baytil mali. Ronugol mo ngol, si oɗo jooni woni, o hellifoyaama, o ɗaɓɓoyi jawdi, o heɓi, o waalike, o maayi, ado o resude, o jiido. Haray ko hombo ndin jawdi ɗon, ko hombo rontani? Maana o woni sagata, o ɗaɓɓi jawdi, Allah waɗi, o heɓi jawdi heña. Ka o wiyayno yo ƴamu ɗon, o jomba, mayde ari teɓɓimo ɗon. O acci noon jooni o 1 milliard. Ɗi ko hombo ronta ɗi, en annda nene makko, en annda baaba makko, sakko annden ko homɓe woni soro, ko homɓe woni pati, ko homɓe woni nene gootoɓe, ko homɓe woni ɗum ɗa, homɓe woni ɗum ɗa. O wi ɗo kanko ndin ɗon jawdi ko en ƴettundi kelen kelen, naɓen ka baytul mali. Ɓay e wino dépense makko on ko ɗon woni e iwde. Al ghurmu bil ghurm. Si tawi jooni ko caisse état on dépense mo haa o janɗi. O heɓi jawdi, o maayi tawi alaa ronoowo, ko hombo hande ndin jawdi ɗon kadi? Ko cuɗinooɗo tana on, ko on foti hendaade tonooji ɗin kadi? Ka, kanko o ƴetti o naɓiri non. Tayib. Diya makko on, si tawi jooni goɗɗo wariimo e hoore kawral, goɗɗo waramo e hoore kawral, mo duwa ittugol diya. Diya gorko julɗo dimo, no ɗum no ɓatti ɗo 2 milliards. Si tawi naɓiraama ka kanŋe. Innen diya makko on, goɗɗo wariimo e hoore kawral, diya on hawri 1 milliard 500 millions. O yoɓa ɗi. Ko honto ɗi naɓete? Hombo hendoto ɗi? Ko baytul mali kadi. Fay, ka caisse état. Fay. Ɗon ɗo ko konngol, kanko ko ni muallif on, kanko ni o addi. Kono ono Cheikh Sami Ibn Taymiya, no tawti mo ɗon karmakoɓe ɓe goo, no jeya e maɓɓe, Cheikh Mamadou Moussa Ibn Uthaymin, rahmatullahi alal jami. Ɓe ɗo yaari wonde hoccuɗo mo on, ne'i mo. Si tawi jooni, na baytul mali, o ne'ira. Ko hoccuɗo mo on, ko kanko yangode e makko ne'i mo haa o janɗi, o heɓi ndi jawdi. Tawi o accaali ronoowo, o maayi, ko on ɗo ronata mo. Ɓe jogi hadith, kan Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, sonnaajo on no jeyi tato. O maaki, "Atiqaha, wa laqitaha, wal walada alladhi la'anat alayhi." Sonnaajo on no jeyi ndondi ɓe tato. Jiyaaɗo makko mo o rinɗini. Kanko ronata mo si on accaali ronoowo. Hoccaaɗo makko on mo o hocci, on maayi accaali ronooɓe. Kanko sonnaajo o ronata mo. Ɓiɗɗo makko mo o huɗondiri e moodi mum, wonde moodi makko riiwi, inni min oɗo ɓiɗɗo naa min woni baaba makko. Debbo on inna o, "Woy, ko onon woni baaba o, min mi annda gorko goo sinaa mo." Woy inna muk, tawa maandeeji le no woodi ko hollata. Inna jooni aɓe huɗo. Gorko huɗo, mi seedini Allah, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede, Allah mi seedinima. Billahi, wallahi, tallahi, ona ɓiɗɗo. Si mi kansu ɓeyngu am, yo kuddi Allah yano e hoore am. Sonnaajo on kañum kadi huɗo, mi waɗi Allah seede, mi seedini Allah, Allah seedo, Allah seedo, Allah seedo, billahi, wallahi, tallahi, o ko ɓiɗɗo ma am. Si tawi le ko nokku go mi heɓoy, mi addi mi bakki e ma, na ɓiɗɗo ma, yo tikkere Allah yano e hoore am. E huɗo ni ɗo lanni, dewgal boni hakkunde maɓɓe, o ɓiɗɗo ɗo jooni ko debbo on jeyi. Almaaki noon, o ɗo jooni on ɓiɗɗo ɗon mo ɓe huɗondiri fii mum, o ɗo woni ko ɓiɗɗo nene mum. Si o maayi, janɗi heɓi jawdi, maayi, acci ndin jawdi, tawi hari jiidaaki, ƴettaali jiidi, o wi ko nene makko jeyi. Oɗo hadith, Imam Ahmad no fillimo ka Musnad muɗum, Abu Dawud no fillimo ka Sunan muɗum, Imamu Tirmidhi e Ibnu Majah, ɓeɗo fof no fillimo, Al Hakimu Naysaburi no fillimo ka Al Mustadrak ala Sahihain, o inni hadith sahihul isnad, o wi hadith on tugode mum nde no selli. Imamu Dhahabi tawtimo ɗum, o wafaqahu Dhahabi, mana hadith on imo selli. Ɓe ƴetti kamɓe, oɗo ɓe inni hihi, joni ɓay ko kanko yangodi e o bo. Ko wiɗen kon al ghunmu bil ghurmi. Ko kanko haani mo ronude, konngol ngol ɗo no jogii doole moƴƴi. Si tawi ko kanko ne'i mo, ne'iri mo dépense makko, danki mo, haray kanko haani ne'ude mo sabu oɗo hadith. War rajulu huna yugasu alal mar'a. Nassu on ko en sonnaajo ari, kono gorko men haray, yen anndi atigu gorko on. Ko kanko jeyi. Kanko ronoto. Ko noon ɓiɗɗo makko on, mo o qirriti, kan kadi mo jogii ndondi e muɗum, idan haray laqitu makko on, kan kadi no tawa ɗon. Ko noon o diya on kadi, si en ƴetti wonde jawdi ko o faggitoyi kon, ko hoccuɗo mo on ronata, haray ko noon si goɗɗo warimo, yoɓi diya, ko kanko kadi fayda, ronata diya on kadi fayin. Amma noon si woni o acci ronoɓe, kanko oɗo hoccaɗo, tawi o jombi, o jiidike, o mari ɓeyngu, o mari ɓiɓɓe, o heɓi jawdi, o maayi, hombo ronata? Ɗo na Baytul Mali ronata, wona hoccunoɗo mon danki mo ronata, haray ko ronoɓe mo ɓen, ko ɓe ɗo ronata, ɓay haray nasabu no woodi. Yen anndi, ɓe wi, "Asbabu mirasin wara thalatha, kullu yufidu rabbahu al-wiratha, wa hiya nikahu wa wala'u wa nasab." Jon noon nasab no woodi, nikah no woodi, halas. Ɗum ɗon holli wonde ara e ɓe to no pottiti, ni ne o hoccuɗo mo on, ni Baytul Mal. Ko si tawi o acca ɗum ɗon wona e wowlede ɗo, fi ndondi makko e diya makko. Ko noon si ko o wara diya makko on, kon tawi o jombi, o jiidike, hara e diya on ko ɓen noon kadi hendoto. O wi, "Waliyuhu fil amdi al imam, yukhayyaru bayna al qisasi wa diya." Waliyu makko on kanko o hoccaɗo. Si o warama e hoore tembete, ko hombo, yani darotoɗo on, inna on adday diya, ma men wartoto warɗo on. Ko hombo darantomo ɗum? Ko lamɗo, al imam, autorité o. Joni oɗo hoccaɗo, woni taho o ƴettali o jiidi. Goɗɗo warimo e hoore tembete. Ko hombo ɗaɓɓitata ƴiƴam makko ɗam? On woni waliyu. Ɗo wona hoccuɗo mo. Ko laamu ngu. Laamu ngu, lanɗo on haray, so andi oɗo warama e hoore tembete, warɗo mo on nangama, o qirritike, ma seedeji tabintinni wonde ko warimo kon, ko kanko tigi warimo kadi, ko e hoore tembete o warimo, haray yukhayyaru bayna al-qisasi wa diya. Haray lanɗo on no suɓina. Telen o warɗo, gotel e piiji ɗiɗi, imma o yotto, o inna wartemo. Yo warto. Ma o inna joni yo yoɓi diya o. Ɗo yo ndaaru ko ɓuri moƴƴude o, on andi yaafagol warɗo e hoore tembete. Yaafo mo o yoɓa diya, ma ɗum wartagol mo. Tabankar makko ɓe no yoɗode ko honɗum e mum ɓuri moƴƴude. Ko a yaafagol mo ɗon accama no joni min acciri sabu Allah joni haray ɓay ko ɗum ɗon. Ka ko yo warte. Ndaarete ko honɗum ɓuri moƴƴande jama o. Si ko neɗɗo andiraɗo criminel yagal, warngo, jogagol doole, jogagol bonki, yorugol ɓernde, oɗo ko moƴƴi ko yo warte. Fii wota o muññe ɗon, o ronke wartede, janngo kadi o waroya goɗɗo. Haray jama on huli tun, he, woɓe yaafike on ɗon. Allahu akbar. O yaltinama? Hi, ɓe muññike. Si ɓe o warno on, ɓe muññike. He, awa heɓi muradu. Awa ɗo kadi. Si ko non o wayi ko yo warte. Fiyo yimɓe heɓu ɓuttu. Amma si tawi ko ɗon ko hari ha hande o andiraka piigol goɗɗo, ni wargol goɗɗo, ni kambangol goɗɗo, ni taƴugol laawi, ɗum fof andiraka. Kono kanko e goɗɗo ɓeydodiri tun, ɓernde makko nde immi, faale fooli mo tun, o wari mo. O ƴetti finkaari tun, o felli mo, ma o soppi mo kaafa. Tun o niisitoy noon, "Ye, ndaari ko mi geri, mi wari goɗɗo." Ɗo, haray oɗo muññagol mo ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Tentini si tawi ko heewɗo nafude yimɓe. Masalan, mbiyen ko fonctionnaire jo mo kelɗi, ma ko karamokoojo, ma ko patron jo, jom jawdi mo finance e jawdi makko. Kanko jarriba wargol gollowo makko, ma wargol sifa o hocca. Ɗo ko wayi tawal mo. Ɗo haray muññagol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko maslaha on wona e ndaare. Kono fo e muɗum o hoccaaɗo ɗo, ado o ƴettude o jiido, si goɗɗo wari mo e hoore tembete, fii wartagol warɗo on, ma muññoo mo, ƴanta mo diya, ko e junngo lanɗo on woni. Wo wi, "Wa in aqarra rajulun aw imra'atun dhatu zawjin muslimin aw kafirin annahu waladuhu ulhiqa bihi." Jooni noon o e nder ko o ne'etee kon, o hoccaa. Si gorko aroyi, inni ha, o ko ɓiɗɗo anni. Ko ɓiɗɗo anni, ko debbo mo mi wondi e mum dewgal sunna e farilla, e ƴetti o ɓiɗɗo hay koye hari men ɗaɓɓi ha men ronki. O heɓi o hayki. Men ngernani mo inni, wallahi o hayki, o yahi, o ɗaɓɓitoy ka o wallino bo, bon ɗon o taw goɗɗo ƴetti. Men tefino ha men andi ko kanko ni. Ɗo, ko en jonnuto. Wona e lando mo hay fus, hay no wiyete. Na addu seede, ɗumanno. Allah walli en, heɓike ka andiren asko makko on, ka o wi'a baaba. Alhamdulillahi, en ala e ngernude ɗon ha o inna awa joni a mi tertike. A ɓay ko ɗum mi yahi. Hari min, mi faano hettude mo, ɓay ko ɓiɗɗo am, Allah nandi ko ɓiɗɗo am. Mi hen ɗo mi danko. Ɓay noon woni ngol mi addu seedeji mi addu ɗum. A joge toon. Anni en bonnanimo occasion molanaɗo. Ka o heɓa asko, wi'e ko kaari woni baaba kaari. Ko ɗum waɗi ɗon en ngernantamo fes, ihi. Tayib, si o wi o yi noon jooni, kanko on gorko o ara, tawa jakka ko yette sojo enen en annda. O ara noon o inna, o ko ɓiɗɗo am. Ihi, ko ɓiɗɗo ma ko, ko ɓeyngu ma dewgal sunna e farilla heɓi o, he o wayi. Ko min e jiwo ɗum fottuno toon, min waɗi golle yette soɓɓe. Awa o heɓi, kono miɗo anndi, o yeetike lan, kanko, o jaɓaali ɗum annaade feeñinte haa yimɓe makko ɓe annda, kono o yeetike lan haray, o heɓuno mo, o naɓi mo nokku kaari, e woɓɓe hari mo suuɗi ka, ɗum anni o yii woɓɓe no ƴetta mo, o wi ko onon. Jon ɗo kadi o hetta e ɓiɗɗo on fii kala wona dewgal o heɓori. Ah. Ko ɓuri sellude ko konngol karama ko ɓe ko jonirde. Au lieu mo tawata yo ne'u mo, mo alda e makko relation hay fus. Oɗa relation no woodi. Relation naturel on. Ko ndiyam makko. Fii kala na dewgal. Ko ndiyam makko. Si tawi ko debbo mo ƴettano ka fes, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, ɓe yaari wonde hi o jonitete. Jumhur en wi o jonitataake. Parce que si dewgal attaaki hakkunde gorko e debbo, ko ɓiɗɗo heɓiiɗo ɗon on, gorko on jeya. Ko debbo on e yimɓe mum. Kono ɗo, ko Ibnu Taymiya en maaki kon, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko waɗi ɗa, ko si tawi jooni hara no anndano, si tawi jooni gorko e debbo ɓe waɗi ɗi zina, ɓiɗɗo heɓike. Ɗo en wi'i gorko on jeya, kono no heddi nasabu on no annda ko o debbo ɗo jeyi, ko dewol ngol jeyi. Nasabu on majjiraali tenen ɗino. Kono o hoccaaɗo ɗo, si en jonitaali o ɗo gorko arɗo inni ko kañum jeyi fii kala ko fattuujo, kono ko fattuujo makko, haray majji cenɗe ɗen fuu. Majjirgo sengo woto, sinda ɗum e ɗi majjirgo cenɗe ɗen fuu ka. Jooni noon, ɗo ko gorko ari wi'i ko ɓiɗɗo mum. Si ko debbo noon ari wi'i ko ɓiɗɗo mum. Ɗo si ko debbo ari wi'i ko ɓiɗɗo mum, en landoto mo enen ko a jombaaɗo. So inni o way o jombaaka dey. Ko e golle seytaane o heɓi. En jonnitay mo. O haala ala, en jonnitay mo fes. En alaa e tefude hay fus. So o wii noon, "A, miɗo jomba." En inna mo jooni, "Ya addoya moodi ma." So addi moodi makko, en wiya ma, "O, ko sonnaajo ma ni ne?" Meɗen hoccuno ɗo ɓiɗɗo. O ari ɗo, o wii ko kanko jeyi. Ko honno wiiɗa e ɗum? O inna, "Hii, ko ɓiɗɗo am, ko ɓiɗɗo amen." Ko en jonnu, ta en lanndo dari hay fus. So inni, "He, awa, jaka, o janfilan, ko ni o heɓiroy. Min na ɓiɗɗo am fes." En jonnitay sonnaajo on, ɓiɗɗo on ka en jonnitata. Ɗo no yeddondira moƴƴi, karamokooɓe ɓurɓe luurde ɓen no inni o jonnitataake fes. Mi honɗum, si en jonnitiimo, o naɓay o ɓiɗɗo, on honto o ne'oyta mo? Ko ka o gorko wiiɗo na ɓiɗɗo muɗum, jaka ɓeyngu mum waɗu zina, o annda, wona en créé ɗon problème. Ɓe na yo jonnite fes, yo heddo ɗo ko neten. Wo ɓe no o yo jonnite. Jooni kanko anndi hono gerte. O naɓay ka makko ɓen ko honto o ne'iroyta kanko anndi ton. Kono ɓay ton heɓi ko gaara hon fiile, yo annde ko hombo woni asko makko on. En alaa e bonde on occasion. Kono ɗum ɓuri sellude, o jonnitete. Jooni noon, oɗo arɗo qirriti wonde ko ɓiɗɗo mum, woni ko gorko on ari qirriti, woni ko debbo on ari qirriti, debbo on woni ko jombaaɗo, na jombaaɗo. Ɗiɗo kaaji tati noon, en jonnitiimo wo. Si tawi en ndaari, en tawi alhaali no jaɓi wonde o, hii, mo waawi wonde ɓiɗɗo o. Si tawi alhaali no holli wonde ko fenaande fus, en jonnitataamo. Jooni, masalan, jiwun kun duuɓi 12, ko kun ari ni, ko ɓiɗɗo anni. Ɓandiraawo, jiwe, wano ma no waajibinde wano o. Ɗum ɗo haqqille jaɓaaka. So tawi haqqille jaɓa, ɗum o jonnitataake. Ko noon jooni, si tawi ɓiɗɗo on en ne'ii mo ɗon haa o heɓi wano duuɓi 12. Gorko mo duuɓi 25 aroyi inni o noon, o ɗo, o paykun ɗo dey ko paykun anni. An ko ma duuɓi jelu, ko duuɓi 25 mi mari. Oɗo noon heɓi duuɓi 12. Maanaa muɗum awa ko heɓinta debbo on ko ma duuɓi 13, ma duuɓi 12. Ɗum ɓen haqqille jaɓata on tumaati hari ɗa waawi heɓinde goɗɗo. Ɗo kadi, "Idha kadhabat da'awahu al-aada wal aql fala yuta." Idan, si tawi tun nanda, haray o jonnitataake. Kono si tawi haqqille no jaɓa, ka wano o ɗo jibina wano o, ɗo ko wiɗen kon en jonnitay, en alaa tefde patinay. Ɗum o wi, anna wa ulhiqa bihi. O wi, "Walaw ba'da mawti laqiti," hay si ko ɓaawo maayugol hoccaaɗo on. O addi law on fii en anndu yeddondiral no woodi. Jooni, en hoccii ɗo goɗɗo. En ne'ii mo ɗo duuɓi 15, o woni sagata. O maayi. O maaya tun, wa janngo mum, faɗɗi janngo mum, goɗɗo ara ɗo inna, "Ha, o suka mayɗo ɗo." O ndaara, mo hoccuɗo newɗon ɗo ko ɓiɗɗo an goy. Hari on to wonɗa, hari lan kisi dugu. Ko neeɓaali ko mi anndi wonde ko jaka ko ɓiɗɗo an ko ɗo wona e ne'eede. Ko mi iwi toon mi ari ko ka laawol, mi humpiti wonde o maayi. Konngol kanko wallifi ɗon ɗo ko wonde noone wo noone no wari e wiya hii awa gasi ko ɓiɗɗo ma. E kono nafoore no jooni en jaɓugol qirritago wonde ko ɓiɗɗo makko oya maayi, hannde kadi na o alaa naftorde tabutugol asko o. Kono ɗo ko ɓuri sellude ko en ndaara. ko fii honɗum o arani, ɓaawo o maayi, o wi ko ɓiɗɗo makko. Si tawi kum payku o hoccaaɗo, o accu jawdi. Mo acci jawdi. Goɗɗo aro inni ɓaawo ma inni, "Ndaara ko ɓiɗɗo am." Ɗo sinara o addu seedeeɓe, hoolaaɓe, nunɗuɓe, feewɓe, ɗiɗo, mokobaaɓe, har na yette soɓe kadi few, ɓen irrito, ɓe njaɓantama. Ko fii honɗum? Tuhuma no woodi. Ko ndi jawdi o huulani. Ko jawdi pay ko ɗum. Ɓay o andi goɗɗum heɓike, o andi o e maayi, o faala noon ronude. O aro enna, "Min ko ɓiɗɗo am." Yo, hii, billahi wallahi. Fii yo wiye jooni ɓay ko kanko woni ba makko, yo ƴettu jawdi ndi. Ɗo on ndaarete, si tawi tun jawdi no toon, o qiritanoki fewndo ko o yawuri. O acci haa o maayi, o ari ni min ko ɓiɗɗo am. En jaɓata fes. Si na hara seedeeɓe moolanaɓe ari ha, vraiment, pellet mene ɓeɗen anndi o ko ɓiɗɗo makko. Ko hanno o wowla, ko kulol ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ma hari o annda, fes, ko ɗe balɗe ɗo o yeeta, o sifana, haa men tawi ma, hi, pellet ko ɓiɗɗo makko on, ko on woni ɗo. Ma hari o alaa ɗo. Tawa ɗo, annde nganto ngon ko hayno o qirri to fewndo ko o yawuri, nganto ngon no haqqille no jaɓi. Seede ɓe waɗi ɗon aray, ella alaa. Wani ndi jawdi, woɓɓe fii no jawdi ndin no ɓe hendora jawdi ndin, ɓe alaa tefude patine. No rewra o, no rewra. Tayib, o wi, "Wala yatba'u al-kafira fi dinihi illa bi bayyinatin tashhadu annahu wulida ala firashihi." O ɓiɗɗo, o jokkata keefeero ka diina mum. Si goɗɗo aroy wi'i, "O ko ɓiɗɗo anni." In an non ko diina hon ka wonɗa ko a chrétien jo. Ko honɗum woni dalil wonde o ko ɓiɗɗo ma? Ko hunde kaari, hunde kaari. Gasi, ella ala. Min jaɓi ko ɓiɗɗo ma. Kono, ko menen ne atamo. Parce que o ko julɗo. O ko julɗo. Si min jonnitima mo joni, ya ne umo, haray min wattimo ka diina ma. A ne iray mo chrétien yaaga. En irritantomo wonde ko asko makko, kono en jonnititamo, ɓay haray en jokkinimo diina makko kam. Sina hara, o addoyi seedeɓe wonde o ko ɓeyngu makko mo o njombuno no diina maɓɓe kam wiiri noon jibini o. Si tawi o addoyi wonde ko e dewgal makko o jibina, en jonnitay mo, accide mo, o joni konten ɓiɗɗo, o joni ko chrétien jo. Koye kan diina ɗon, ka on ɗon arɗo, gorko irriti wonde ko e dewgal mum, o jibina, en jonnitay mo. Mana ko ɗum waɗi ɓiɗɗo, boobo, mo tawata nene mum e bamum fof ko chrétien, en ñaaway mo ko chrétien jo. Ka aduna ga, ko ñaawooje chrétien jonneten mo. Ɓay noon ko noon, oɗo o addi wonde ko e dewgal makko o heɓa, en jonnay mo, o jokki, hara o jokki diina ben makko kan. Wa in i'tarafa birriqqi ma'a sabqi munafin, si tawi noon jooni o ɓiɗɗo ɗo hoccaaɗo, o yahi haa o njanɗi, o heɓi jooni duuɓi 14, 15. O qirritike, ma o heɓi duuɓi 20. O qirritike wonde jooni ko o jiyaaɗo, kanko ko yette sojo de. Ma'a sabqi munafin, wondude e attagol ko riiwata ko wowli kon. Ko honno woni attagol ko riiwata ko wowli kon? Jooni, ɓorde ka o hellifano, o fuɗɗi njulayaagal, masala. Yaha sooda leyɗe, sooda ɗum ɗo, yeeya ɗum ɗa, okkitira ɗum ɗa. Haynde wootere en yi'aali, himo yaha diisino yo goɗɗo inna awa ɗo, ɓay ko onon jeyimmi, ko onon yette bariɓe ɓen. Miɗo faala soodde leydi nokku kaari, ko honɗum wiiɗo ɓe ɗum? Ɓay on anndi min, haray min mi jeyaa jawdi anndi. Ɗen anndi siko jeyaaɗo, yette sojo nde mo waɗa piiji ɗin ko be kanko e jeyɗo mo ɓe diisondira. En yi'aali noon himo waɗa ɗum. En yii tun himo waɗa tasarruf no dimo waɗirta noon. Kono o yahi o qirritike. Jooni en ƴette ko irriti ko, ka en ƴette lasli on, puisque lasli on e wiino ko mo bee ko dimo. Ka lasli yette soojo alaa fes. Ka. Eyo. Jooni ko lasli on ɗon gollitirte, ka ko qirritagol ngol. Parce que neɗɗo so qirriti ko min woni huunde kaari, hara ɗum no metti fennude, ɓay neɗɗo tooñataa hoore mum. Ɗo, yeddudal molnagal noon hakkunde karamokooɓe ɓen. O wi, "Aw qala innahu kafir lan yuqbala minhu." Kanko o wi ɗum ɗon ƴettetaake. So fii ko wi ko yette soojo kon en jaɓata fes. Inne no gasa, ko wowliri ɗum ko politiki. Faala no woodi ko huulani. Ine lasli ko a dimo. Menen ko ɗum men ƴetti. Ma wona haa o heɓa duuɓi 16, 17, o ina kanko o keefeero de. Kanko bila unu ko keefeero. En jaɓantaamo. Ah. Jooni ko honɗum hayta jaɓanen mo? Si en jaɓanii mo, wonde o wiino min kanko bila on ko keefeero. Maanaa muɗum, jawdi makko ndin, e no woni ɗon non en tertoray mo non. Hay fuu si en dérangeata e makko. Ko kafir asli. E konngol wiide en jaɓantaa mo, maanaa haray en kontii mo ko murtad. Parce que lasli on non ko julɗo. En wiino wonde lasli on ko julɗo. Kullu mawludin yuladu alal fitra. Si o yehi haa o inni jooni ko keefeero, maanaa irtadda. En ƴettay ñaawooje hukum al murtad, waɗɗen e hoore makko. Honɗum yo tuubine, so tuubi awa, so tuuba nder balɗe tati ko yo waɗe. On yii ko sendi hakkunde konngol ɗin ɗiɗi ko? Ah, si en jaɓi wonde en jaɓani mo konngol makko ngol, problème alaa haray, maanaa hay fus o wiyataake yo tuubu, puisque ko kafir asli, keefeero lasli, ko si mo faala o tuuba, o naata ko l'islam, si mo añi o acca ɗon. Amma no wonnooɗo julɗo haa gayni yiltiti, yalti e lislaamu, naatoy e diina wokka goo, si ko lislaamu ñaawata, ko yo wiye yo artu, jeeje mo balɗe tati, so jaɓaani, en faami? Wa in idda'ahu jama'atun quddima dhul bayyinati. Si arii non nodditike ko kañum jeyi mo, ɗiɗo maa yimɓe tato. Jooni en hoccii boobo. En ne'ii mo ɗo gasa hitaande. Yimɓe ɗiɗo aroya mo ɓeyna min ko ɓiɗɗo am. Min ko ɓiɗɗo am. Ko hombo jonniteten? Ko adduɗo seede o? Goɗɗo e maɓɓe ari, ardii e mokobaaɓe ɗiɗo. Ɓen ha menen ko men seede o ɓiɗɗo hoccanooɗo ɗo, ko o ɗo woni ben makko. Ko honno anndirɗon? Ko ni e ni e ni, ɓe adda daliiji ɗin fof, haa tawi, haray ko honno jonnete? Tayib, si ɓe fof ɓe ari mo ɓe addi seedeeɓe, en ndaara ɓe seedeeɓe ɗo ko seedeeɓe homɓe ɓuri nunɗude, ɓuri hooleede. Si oɗo addi yette bariiɓe ɗiɗo, annda ɓee ɗo ko almaamiiɓe, ko nunɗuɓe, ɓe anndiraaka fenaande, ko kummaluuɓe ni. Oɗo addi tun payle yuppude tuuba. Ɓen, billahi wallahi, hara bere wurino luuɓa ka hunduko maɓɓe. Wallahi ko ɓiɗɗo o, ko koto amen ni, ko ɓiɗɗo makko. Nuqaddimu al a'dal min ash-shuhudi. Hara ko oɗa ñaawante. Tawi ɓe fof ɓe addi mo ko baɓe kummalu. Onoto. Idha tasawat al bayyinatan wa ta'adalata tasaqatata. Si tawi seede ɓe ari tawi fof no fota ter, ɓe fof wayi wasi seede ɓe ala ko en hayko. Haray ko honno reweten non jonniten? Imma ɓe addaali seedeeɓe few, ma ɓe addi seedeeɓe fota e ɓe ter. En mbi partout, haray o wi, wa illa, si tawi goɗɗo ɓuraali seedeeɓe, fa biman alhaqathu lqafatu bihi, haray ko mo susooɓe ɓen ƴellintinni mo e mum wo. Qaafa, jam'u qaif. Ko susooɓe, maanaa ko anndooɓe lasli. No woodi woɓɓe goo, si ɓe yii tun yimɓe, Allah no okki ɓe anndugol, nanndugol yimɓe. Ka ɓe ndaarata, ɓe annda oo ɗoo ko ɓiɗɗo oo ɗoo. Ɓe annda asko o. No jeyano e maɓɓe, leñol no wi'e Banu Mudlaj. Banu Mudlaj, ngol leñol ɗon Allah no okkunooɓe on khasiya ɗon, si ɓe ari tun ɓe ndaari, hay si ɓe yi'aali yeeso ngo, ɓe ndaari tun koyɗe ɗen. Ɓe suumaama, koyɗe ɗen tun yaltinaama. Si tawi ko goɗɗo jibini oya, ɓe inna e ɗe koyɗe ɗo. Koyngal goo, koyngal yalti. Yani Mujazzaz al-Mudlaji, o ɗo jeyanooɗo e ngol leñol, o arno ñande goo tawi Usama ibn Zayd, kañum e Zayd, hiɓe waali, hiɓe suddi. Koyɗe maɓɓe ɗen tun no yaltiti. Hari ɓe, yimɓe no wowlayno Usama, ɓe inna, "Ara Usama e ben mum nanda. Ben makko ko daneejo pen, nen makko daneejo pen, kono kanko mo ɓawlita." Andi yimɓe wonde ɓe wowlay piiji. Est-ce que ko kaari woni ben kaari? Tawi ɗum no Muusa nelaaɗo moƴƴi, parce que nelaaɗo no yiɗno Usama kañum e Zayd. Ɓe ko min hibbu, ibnul hibb. O ari non o tawi ɓe no waali. O inni, "Ha, ɗe koyɗe mi reeni ɗo, mi yi'aali yeeso ngon ɗe, kono ɗe koyɗe ɗo, goɗɗe koyɗe ya yalti." Nelaaɗo welti ɗum. O yehi o inni, "Hee!" O wi, "Tabruqu asariru jabhatihi." Yani yeeso ngon fof no malmalta, no jalbi, welo welo. Yani neɗɗo weltike haa yehi yeeso ngon tun annda. Aisha inni, "Nelaaɗo hannde ɗo welti dey." O wi, "Kay tan mi welto." Mujazzaz al-Mudlaji o ari o yi Usama e ben mum no waali, hiɓe suddi yeeso ngo yaali. O wi koyɗe ɗen tun, o wi ɗe koyɗe ɗo goɗɗe e majje koyɗe ya yalti. O yahi ko yimɓe wonano fenaande. Ɗum ɗo holli wonde gaafa ɓee ɗo, si ɓe, hiɓe tabintinna asko, ko woni ɓe riiwata. Jooni noon no woodi ko ɓuri ɗum ɗon wonde efficace, o test ADN. Test ADN on, ani ko ɓen basma alwirasiya, batte ma batteeji ndondi, ani ronindirgol. Portoɓe ɓe waɗi étude ji haa ɓe waawi, si ɓe ƴetti batte oɗo e batte oɗo, ɓe waɗi ka laboratoire, ɓe ndaari, ɓe annday si tawi hakkunde maɓɓe, lien no woni hakkunde maɓɓe. Ɗum noon ko ɓe ƴetti, hay si ko sugudu ɗum ɓe ƴetti. Ɓe ƴetti sugudu oɗa e sugudu oɗa, ɓe ndaari, ɓe waɗi on test ɗon, ɓe annday. Si ko ƴiiƴam ɗam men, si ko gurunkum men, si ko batte on, hay tuutaaɗe e ɗuma fof ɓe waawi. Ko ɗum ɗon wiyataake 100% ko goonga. Kono 99,9 ko test on ko hollata kon ko goonga. Jooni haray ko ɗum ɗo, si tawi en hocci payko, yimɓe ɗiɗo aroy mo e pooɗondiri mo ɓe inni kañum ko ɓiɗɗo mum. Waɗen test ADN. Mo test on holli o, si test on holli wonde ko oɗo jeyi, lanni. Ɗum ɗon no ɓuri, ay ɓe seedeɓe ɗa, no gasa, ɓe seedeɓe ɗa, hara no gasa oya yoɓuɓe. Ma tawataw al kadib. Ɗum ɗa ɓuri jogaade doole haray. On test ADN tabintinay asko, kono riiwata noon asko. Riiwata. An ɗo buy no heɓude on problème ɗo, naɓɓooɓe ɓiɓɓe mum Amérique, ɓay sa naɓa a wi, "O ko ɓiɗɗo am." "Ah, ko ɓiɗɗo ma?" Tabu. Addu ƴiiƴam maɗa. Ƴetta ƴiiƴam, nan ɓe ƴetta ƴiiƴam. Mo wi ko ɓiɗɗo makko on, ɓe ndaara. No gasa. Woɓɓe goo heɓi ɗum, yaltoya. Test on innoya wona ƴiiƴam mon ɗan na gooto na ɓiɗɗo ma ni goy. Hajja. Yo jaka. Aade no ɗumano, ɗum jaka no ɗumantinno, jaka ko ni muran ɗum wayi. Qissaaji ɓe wowla, mi annda ko mana gonga. Goɗɗo, o waɗni application ɗo, ɓeyngu makko e ɓiɓɓe njowo. Ɓe yehi Sénégal, ɓe waɗoyi test o. Ɓiɓɓe tato toon, test o holli wonde na kanko jeyi. Ɓeya ɗiɗo, ko kanko jeyi. Hajja Dia ko ni, ɓeeɗo ɗiɗo kadi mi okkiima ɓe jooni fof, jooni ƴettu fof. O waɗi ɓernde, o wi jooni hay ɓeeɗa, kalas, jooni debbo on e ɓiɓɓe ɓen fof, o wi o okkiima. Ɓe o jeyi ɓen e ɓe o jeyaa ɓen fof. Ɗum ɗo o testi ɗo, si o wii na ɓiɗɗo ma, ɗum ɗon tun gaynata. Jooni ko ɓe debbo on lande, hii, test on yaltini wonde oɗo ɓiɗɗo na moodi ma jeyi mo. Yaltini oɗo ɓiɗɗo ko moodi ma jeyi. Jooni ko honno wiɗa ni? No gasa o qirtoy na, wallahi, ɓay ɓe neeɓoy ha. Mi won ɗo ha mi habbi, mi tawi alaa ko mi waawi, faale foolimmi. Ma ɓe doolan ma ko dorogu ɓe waɗi ma, ɗaɓɓa tun gantohoy. Qirrito. Ko hey to qirrito ɗon, o wiyata mi teyi no pasi waɗi bone o. O adday toon argument o. So qirritike ara gasi, wona, kono na test on tun, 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 bi haddi dhati jaɓante. Riiwugol ngol. Tabintinnugol ngol, en wi'i, ash-shari'atu mushawwifatun bi ilhaqi nasab. Shawwifa. No yiɗi haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi seeɗi ka gaara on fiide ko fanɗi o, ko fanɗi ina e gasi, ko ɓiɗɗo makko. Kono wi'gol na ɓiɗɗo an, he ɗon on tigi tippay kadi wadde dalili. Si debbo on no wi'oyi, pellet, min ɗum wona ɓiɗɗo, ko ɓiɗɗo moɗon, min mi annda gorko sina on. ADN on inni wona ɓiɗɗo makko. Ɓeyngu makko inni ko ɓiɗɗo makko. Ko hombo e maɓɓe o gomɗinta? Ɗo ko imma o jaɓa, o ina ADN fenay us, ko porto moƴƴini. Gasi, alhamdulillah, yen jaɓi. Sharia on no jaɓi. Ɓay tun hari ɓe yiidude. Himo arayno wonde. Ka haqqille no jaɓi wonde hii, o no gasa wonde ɓiɗɗo makko, en jaɓi. So o wino, "O, min ADN ko woli kon no ɓuranimi ko, an ko ɗumanda ko." Ko ɓe wondu. Ko ɓe huɗondiri. Si ɓe huɗondiri no hare lanni hande kadi. Wonta ɓiɗɗo makko, kono wonta ɓeyngu makko kadi yahi few. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faami diina kam, faami sabbi arsika kadi golli, ko jaɓanan golli ko wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Naam, joni wono ka hoccugol boobo ɗo, so tawi hara masala ko boobo penu. Hara mo hatto jine innede. Joni innde nden ɗon, si tawi ko sonnaajo hocci mo, sonnaajo jombaaɗo. Haray ko yettoore on sonnaajo ɗon, si tawi hara mo luutondiri e moodi makko yettooje ka, ko yettoore moodi makko nde ɓe ƴettanoy ɗon. Ɗum noon ko ko ɗimmum ɗum, musidɓe men lanndira o, si tawi joni ko maɓɓe fulawa ton. E fayda, iɓe heɓude ton probléme, e wano kedo naatay, bonnana ɓe ñaameteeji ma ko nanta e muɗum, ɓe alaa ko ɓe aynira. O joni sino dago ka ɓe sooda barewo, kono akir ga ɓe naɓa ton. Ɓay haray tellen ton alaa heɓaade. So tawi noon no dago. E ɓeɗo lanndi ɗo lande ɗiɗi, joni oɗo boobo hoccaano. Si ko moƴƴinangol mo kaydiiji ɗi. Ka yettoore, ko yettoore honde o ƴettata. Ɗo, so en wi'i newɗo mon, kanko woni mawla. O ƴettay yettoore nde ɓe, ne Johani mawlahu. Yo ƴettu yettoore moodi makko, si tawi ko debbo hocci yettoore mimma mawɓe makko ɓen, kanko sonnaajo on, ma moodi makko. Ɓuri moƴƴude ƴetta yettoore mawɓe makko ɓen, kanko sonnaajo on, ben makko. So ko gorko, ƴetta yettoore makko nden, wona mawla. On anndi, yetto so ɓuri ko bari ɓe yetta ka. Hein? Ɓeyna ko bari mawlahu. Hein? Abdullahi so bari mawlahu. Wala kolli no sella ngon sengo ɗon. Ma ɓe suɓo tun yettoore o yettoore. Amma innde nden ɓe ndaaru, si ko gorko, ɓe wiimo Muhammad, masala, ma Ahmad, Mahmud, Hamad, Hammad, Hamud. Mushtaq e innde nelaaɗo ɓen. Ma ɓe inna mo Abdullahi, Abdul Aziz, Abdu, ɓe watta ɗon innde Allah. Ala ishkal. Landi landa ɗimma, wano joni ka fulawa, ka tooreji, e remooɓe, e aawooɓe, kulle no yalta ton, wano kedoji ɗin ma, keroji ɗin ma, gookiji ɗin ma, kulle goo, hara ñaamanay ɓe tooreji maɓɓe ɗin. Joni noon wonde ɗon heɓugol bareeru, ɓe laafi. E Konakiri ga bare no woodi, kono bareeji Konakiri ɗi na okketeeɗi, ko yeeyeteeɗi. Woɓɓe ko ɗum en julorde. On yahay ɗo, hara ɓe sekki ɗon bare hoy ka, Carrefour ɗa, Corniche to, hara ɓe sekki ɗon bare hoy, bare ko yimɓe yeeya. Joni si on tigi heɓaali bareeru okketeendu, tawa ɗen anndi cuggu bare, lano maaki samanul kalbi khabith. Cuggu bareeru koko ñiddi, koko soɓi, bal no wi'a ko harmi. Kono joni o woni muttar, woni feere ala. Si o heɓaali bareeru, toore makko nden daɗata. O heɓaali okkowo mo bareeru. O heɓaali mo ko luɓa mo kadi bareeru e nder période fewndo ka ñaameteeji ɗin aynetee ɗon. Honno watta? O yii noon ko yeeyamo. Woni ko Konakiri ɗo, woni ko Kindiya, woni ko Telimile. Kono ko yeeyetee. O heɓaali bareeru okketeendu fes. Taban so heɓi bareeru okketeendu, Dagaaki ka o acca ɗum okketeeɗo ɗon, o soodoya. Kono o heɓaali fes okketeendu, no dagii ka o sooda. Ɗo, ɓe inna yahillu min janibin, min tarafin, wa yahrum min tarafin. Yahillu min tarafi dafi, wa yahrum min tarafin akhir. No dagii sengo goo, no harmi ngo a sengo. Sengo sooduɗo on no dagii, ɓay ko ɓay feere alaa. Kono kanko yeeyuɗo on, feere no woodi no hara o yeeyaali. Bare njulortaake. No harmi kanko jaɓugol coggu bareeru no o ñaama. Kono oɗa ɓay woni feere alaa, no sella ka o sooda, ka o sooda ndu, o itta mbuɗi makko o sooda. Wa billahi tawfiq. Ko yowondiri e ɓarodiri e mum. Kala ka fulawa ka wona toon, ñaameteeji ɗi wano maaro on ɗo ni si tawi sawti, conndi ɗi no tampina woɓɓe goo. Wano ko setto woɓɓe noon produit ji no woodi ko ƴettete jillindiri e ñaametee goo, si ɗi ñaami ɗum ɗon ɗi maayi. On woni ñaamode. Ɓeeɗo ko lanndi jooni ko poisonugol colli ɗin, fii ta ɗi ñaamu gabbe ko remaa kon, maa ko sawti kon. No waɗi produit ji watteɗi jillindire e gabbe ɗen, sanke. So on ɗo hoccuno ɗon gootol wo, hare lanni. No dagii, no dagii wargol kala kullum lorraykum ɓiɗɗo Aadama. Ko neɗɗo on ɓuri jogaade valeur e ɗi kulloy koy. Ko woni sellata ko warirgol kulloy koy ni nala ni tun. Wara koy taa koy lorra fes, kullum ko lorra fus, warataake fes. Kono si kun lorri, hara no sella ka kun ware. Ɗen anndi e fuwaysigaat, faasiqiiji ɗin jowi, ɗi warate fil hilli wal haram. Mboddi, e yaare, jonkonkoore, simbirre, e ndowu. Ɗiɗo ɗi warete. Hilli haram. Fii honno ɗi lorray? Jooni noon, yuqasu alayha kullu ma yakunu mu'diyan wa darran. Haray no waawi wareede colli ɗin, si tawi ɗi tampinay, ɗi waawi poisonneede, ɗi waree. Naam. Assalamu aleykum. Ngal ɗon lannda sakkitinen, o inaange yalti. Naam. Goɗɗo lanndiimi wo si mari kalifu ka bitiki makko, heɓi hitaande piiɗi. O yaali joom mum. Haray ko honno watta? O ngaraano darsu feƴƴuɗo on ne? Na? O ngaraano darsu feƴƴuɗo on ka? Hari mi alaa jam. Aywa, ko ɗum sinaano noon ɗon. Ɓeeɗo fof no waawi jaabaade ɗum jooni. Si goɗɗo halfiniima, si ko kalifu o halfiniima, o yahi, o artoyaali fes, no gasa o. Imma o maayi, ma o faytu. Ko yaa maru ɗon hitaande yeeyitira. Si woni o araani, ɗum no woni konti ko hoccaa jooni. E yewtuno ɗum, yewtuɗen kadi si goɗɗo falji waɗi transfert ka mbuuɗi maaɗa, a anndaani numéro mo transferiri on, a waawaani, a yeytaali jurol mum, ɗum ɗo fof haray ko konti ko hoccaa. Ko yaa yeynitir hitaande. Si a yi'aali, ɗa waawi huutorde. Imma waɗa sadaka, ma ɗum a ñaama, kono ko annuye, si joom mum aroyi, o tabintinni wonde ko kanko halfinno ma ɗum ɗo, haray ko ya jonnutu mo. Si tawi o ɗaɓɓirima ya jonnutu mo, sa inni jooni hari a ñaami, o inni gasi mi okkiima, ma a waɗi, a wi a waɗi sadaka, a anni ke baraaji ɗin ko kanko jeyi, o inni gasi o ƴetti baraaji ɗin, alhamdulillah. Kono so o inni kanko baraaji ɗin o alaa haaje mum, jooni a ƴettane toon baraaji ɗin, kanko bataaji ɗin, jonata ko ka jonnu bataaji ɗin. Humpitike o darsu on, darsuji ɗum fof futtoto janngo, kono woniri haray humpitike. Ah, jooni hara inchallah. Si Allah ko ɗum muuyi, ɓorde janngo e tenen. Haray darsuji kiikiiɗeeji ɗin, hakkunde futuro e geeƴe, ɗi fof ɗi fuɗɗitoto. Darsu be ka wowno waɗde ɗon, e leere ka wowno waɗde ɗon, inchallah. Eɗen anndi tenen, talaata, alarba, alkamisa, ko juulde men Ba Wasir, hakkunde futuro e geeƴe. E maddaaji ɗin, madda be, e tenen on ko faraid. Talaata ko aqida. Alarba ko tafsir. Alkamisa ko fiqhu, fiqhu sunna. E juma o eɗen anndi ko lambanji, ka juulde sawane ɓe, ko Arrisala won ɗon. Asewe, kiikiiɗe on ko solo primo to, ko Minhajul Muslim. E dimanche, ka Fana, en anndi ko ka juulirde, honno Sinthiou e Fana on. Ɗum ko haray ɗiɗo fof ɗi fuɗɗike, inchallah. Sinaara ko goɗɗum, no gasa nganto hon aroya ɗi taƴondira seeɗa. Kono noon haray almuhim ɗi départ, so Allah jaɓi. Jazakallahu khairan. Barka.